أعوذ بالله العزيز القدير والحمد لله السميع البصير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe yaɓoɓe Fouta Pilis, on calminama, on jurama to mbawɗon wonde foof. On beltanama e golle mon jodde. On mbiyama oɗon jarlo, oɗon jaafo, yo allahu subhanahu wa taala yaafo en bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam. jokki e golle, alhamdulillah, golle mon jiyama. yo allah jaɓanin korkaka bi jahi nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. en gari kadi hande e yewtere men korka, yewtere men wattore 16 e nder Fouta Pilis. enen gara hen e haalde ganduɗa ɓuure gonɗe e korka, e ganduɗa e wasiyaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder lewru korka. e gara hen hande kadi ko noon ana Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فشفعان. رواه أحمد. en kala hadis mo ganduɗa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi korka e qur'ana ina teftono jiyaɗo allah o, maccuɗo allah o, janngo yawmal qiyama. korka e alqur'anil karim ina tefnono maccuɗo allah on janngo yawmal qiyama. maccuɗo allah holon? on mo ganduɗa jangannoɗo qur'an, moƴƴinowo, e on mo ganduɗa korannoɗo moƴƴina korka mum. so wiyama jangannoɗo alqur'ana noon ko janguɗo alqur'an, hutori alqur'an, woni ñawiɗo alqur'an, ko on e korannoɗo taw waɗiɗo ko fi sabilillah. jango qur'ana ara teftanademo, ganduɗa korka kadi ara teftanademo. korka ara wiye jomam: mi haɗimbo ñamde e belamma makko e tuwoji makko ñalawma. e jomam mbeɗa ñaguima ya yaafom. qur'ana ne wiye jomam: mi haɗimbo ɗoyɗi makko jamma, mbeɗa ñaguima ya yaafom. laɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi so korka e qur'ana teftinimama, o wi allah jaɓana ɗi, jaafo on maccuɗo allah baɗannoɗo ɗum. fa ya ayyuha al abdu, he ma an maccuɗo allah o, i'tan bisiyami inayatan tamma liyashfa alayka yawma alqiyamati kama anna siyama junnatun min annar wiqayatun min annar. e an jiyaɗo allah, an maccuɗo allah o, toppito e hoorde, toppitoɗa toppitogol timmugol, beele ganduɗa korka ka tefnonoma janngo yawmal qiyama. hono ko ari hadis ganduɗa wonde korka ko heɗɗawo, ko barage, ko ndenka wonande jiyaɗo allah o e jeygol. won korowo korka moƴƴina korka ka, ya faam korka ka ko ndenka wonandema e jangol. ina renma, ina baranma jeygol, hedma hakkude ma e jeygol. li hadith abi hurairata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: as-siyamu junna. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi as-siyamu junna. o wi de an maccuɗo allah korowo, ya famde korka ko ndenka. korka ina danda neɗɗo e jeygol. korka ko ndenka, ko heɗɗago, ko suturo hakkude neɗɗo o e jeygol. yo Allah hokku en
wadde korkaji jeɓade bi jahi muhammad sallallahu alaihi wasallam wadde ani jiyaɗo allah o hafid ala siyamika ala hadihi alwiqaya wadde reen korka ganduɗa e ngalɗo e ganduɗa e kaɗo ndenka ren korka sa rini korka fam ko korka renanma e jengol sa rini korka a toppitima korka moƴƴini ya fam andini korka heɗama e jengol renma e jengol ganduɗa an neɗɗo wadde hoɗo sekir hoɗo seek ganduɗa ngoni heɗɗago hoɗo bonnu ngoni heɗɗago hoɗo bonnu on barage e ganduɗa ngol kerol on sutora hoto bonnir ɗum ganduɗa be zunubi e bakkatuji hoɗo bonnu on barage mo ganduɗa barowoma keedowoma e denowoma e boni jengol hoɗo bonnir ɗum hollum be zunubi e wadde bakkatuji ko wayno hollum wi kala ghaiba ko wayno ñohode joɗaɗe ñoh tenno jiyaɗo allah accu ñohode surtout ma noon e lewru korka wannamima tinno gacca boɗi kaako woni nafigaga rendinde yaato ɓe mbini ƴetta ɗon jaato ɓe mbiya kaari kay wini tinno an jiyaɗo allah rento ɗon tinno jiyaɗo allah rento ɗon ndentoɗa hotoma bonnirde ganduɗa baraji korka ma sababu ɗum wazur woni hollum e fende qawlu zur nela sallallahu alaihi wasallam wi ndentoɗa ganduɗa e fende sabu fende ina nawa baraji korka wal jahla ganduɗa e majjinde yimɓe ina nawa baraji walla jahla ala nnas ganduɗa majjinde yimɓe ina nawa baraji korka warrafatu kadi wondude joom suudu maɗa woni ganduɗa wondude mo leldade mum ina taƴa korka ina nawa baraji korka ganduɗa wondude mum kadi ganduɗa pour wone haalaluji ina takama dañde tuyoji aduna idde wondede ɗum kadi faam ina usta baraji ganduɗa baraji korka maɗa woni alkalamu lfahisha وقد قال صلى الله عليه وسلم الصيام جنة ما لم يخرقها نلاد صلى الله عليه وسلم ويا فام كوركا ko baraz ko ndenka ko keerol ko heɗɗago wonde on jiyaɗo allah koro moƴƴinde korko o e jeygol korka ka ko heɗɗago ko baraz ko ndenka wonde on jiyaɗo allah e jeygol ɗo ma dama a bonnani ɗum woni holɗum wadde kina nawa baraji korka maɗa wadde kina bonna korka maɗa wadde toppi ɗum beele daña barage kenɗo ɗum e jeygol janggo yawmal qiyama kono noon اعلم أن الصوم مما اختص الله بالجزاء عليه يا فام كوركا كدي كو الله سبحانه وتعالى سبري دم هيوري يبدي دم جيادو الله دم كو الله سبي هتني هور مم كو كانيم يوباتي جيادو الله كوردو موجيني كوركا مومو ودي جيادو الله ان كورو تينو تبيردا كورك ما بيلي الله يما بلتو فحافظ على الصوم من كل ما يضعف ثوابه تينو ndena korka maɗa dendagal dentoɗa ndena korka ka kadi e dendagal ko ganduɗa ina usta ina lohna baraji korka maɗa wa fi lhadith alqudsi عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به ɗum ko hadith alqudsi Allah ina latan kaldata Allah ganda wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala gollal bani adama ko bani adam jeeyi illa noon sawma illa so wona hollum korka koy kala golle maɗa a waɗat taw ko sappo daña sappo walla gotel coonɗa wona laabi ganduɗa temedere taw mbaɗa gotel exemple mbaɗi yeeru komi juula e nelaɗo gotel daña gotel ɗum juula e nelaɗo lawol gotel daña hen baraji laabi sappo comme noon mbaɗa sappo daña temedere o wi kono noon ha heddi korka korka kam ko kanko tan yoɓanta ɗum jiyaɗo makko ko kanko yoɓat ɗum maccuɗo makko korɗo moƴƴini o wadde moƴƴine bel Allah yoɓa men beltuɗen wala khulufu fami saimi atyabu inda allahi min rihi lmiski wadde so oɗo ganduɗa o wi ayi tutade e hendu yaltore hunde ko korɗo ya fam ɓuri ɓuri to Allah subhanahu wa ta'ala ganduɗa hendu ɗati e ɗum ɗo ɗiɗo hadisaji fo garoji ina pilli pillina e jewte ganduɗa e nder korka ko
ko ɓuri hirjinde yimɓe ɓe beele yimɓe ɓe mbawa toppitade mbawa moƴƴinde mbawa jogade coftal e daranade lewru korka no beele daña ɗin baraji kono nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no haalirnoni wi ganduɗa i'lam anna as-sa'im furhatayn wonde an neɗɗo ya andu an korɗo o moƴƴinowo korka mum faam ganduɗa aɗa jogui belwettoji ɗiɗi ɗi jogorɗa hebde ɗe keɓata ganduɗa woni hen gotel hadisi abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to wiɗo kullu amali ibni adama yudaafu alhasanatu ashru amthaliha ila 700 dhifin to ganduɗa nela sallallahu alaihi wasallam to wiɗo kala gollal bani adam ina sowe cowande ha yetto temedde jeeɗiɗi ganduɗa sowande kono allah subhanahu wa ta'ala wi illa sawma sowana korka noon fa innahu li wa ana aji bihi kono noon korka kam ko min jeeyi ko min yoɓanta ɗum hooram e jeyaɗo allah o saabu jeyaɗo makko acca ganduɗa tuwoye mum ñamde mum e ganduɗa e tuwoji mum foof sababu makko kanko allah subhanahu wa ta'ala ganduɗa korko ɗum taki korko ina jogui belwel tuɗude sanga nde ganduɗa to taƴata ɗo e sanga nde ganduɗa to hawrete joomum ɗo ganduɗa allahu yoɓambo jibdi makko ndi ko golluno e moƴƴereji ɗi ɗum noon wadde hande kadi en gari ha en jettima ɗo e yewtere men sappo jeegoɓira en ñaago allah subhanahu wa ta'ala nde o jaɓante men dewe men moƴƴe ɗe mbaɗɗen ɗe e lewru korka ndu o yaafo en dendagal tatande men yo yaafo men bakkotuji men ganduɗa ɗi gardinoɗen bi jahi muhammad sallallahu alaihi wasallam tamen lawol siratal mustaqim o hokka men kadi battande moƴƴe o hokka en tawede kadi ganduɗa jamma coomiɗo o e jammaji battidiɗi e balɗe sappo battidiɗe beele ganduɗa enen jeyɗen e yafeteɓe e remɓinteɓe e jeygol ɗum noon en gari ha ɗo eren ñaago allah subhanahu wa ta'ala yo allah yaafon yo allah yaafomi yaafo on yo allah kadi junnu balɗe kadi men ɗe e balɗe jihnaɓe ganduɗa hokka en kadi ganduɗa suturo bi jahi muhammad sallallahu alaihi wasallam jokke golle inchallahu taala min jii golle mon yo allah kadi yoɓ en moƴƴere enen kala dendagal haaloɓe e heɗotoɓe yo allah yoɓ moƴƴere yo allah kadi jaɓani ndewen allah bi jahi muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓoyata kadi ma won ji emsode galle joom non min gari ha yettimɗo o fi khitami aqulu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu in uridu illa al islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah عليه توكلت وإليه أنيب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين